Sapo Dhul Hijja. Sapo Dhul Hijja nyalomaji on marde daraja. Allah seni do huni ribe maji handir Qur'an. Wal fajr walayalin ashr. Men habda men huwa ibadaji uddi handir ashara Dhul Hijja. Waludu be anniya. To ashara Dhul Hijja nasti. Ahuwan kude bodde. De Allah seni do yafatama nasina ma aljanna firdaus wadu anniya der sappo je dhul hijja do ajogan julde farilla julan bonde wakati ajogan bo julde sunnaji a umman bo jula ragare jemma aduddina istighfaru awada salatu annabi jo aduddina awadan kabbiroje awadan istighfaru la hawla wala quwwata illa billah hasbunallahu wa ni'mal wakeel benanta kala dhikirifu awadan sapo Dhul Hijja nyalomaje marde daraja to adobe bawde no asumira asuma hander nyalomaje ashara Dhul Hijja wodi nyalomare arfa nyalomare maju habdu asuma habdu ahuwa kude khayru dotunu sarojima vallutude ku kude je lattata khayru pat hokku sadaka vallu himbe senu himbe heba Allah seni be jabinama ibada mada hander sappoje Dhul Hijja umura gare jemma atora Allah wa umman bako bulul ngasa lutta bana awa gote se asenda awa gote maju nde nai arande twa ummi anangi twa wari joda atita funa se ajanga Qur'anu je minti sappo e joy se umma nafa je minti sappo e joy ajula darde didi minti sappo ajula shafa be witiri bo minti joy to ajuli atimmini witiri ajoda awadina annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallama salatu je minti sappo joy minti sappo joy je lutti ragare bo bako bulul ngasa wona ado wada istighfaru to min laari to min hoosi kodo min do naftira min laaran Allah canjine min kuje dudde ha nder ngedam amin Allah seni do valla amin hokka amin nasaraku min huwa kude khayru ha nder sappoje Dhul Hijja do Allah seni do jabana amin humtina amin haajeji amin yafa amin bofiji amin Allah sayyidu kalamu mari billa hander min fu Allah billu tudu moyidi kuje khairu bo Allah sayyidu hokkumu mi mata wayti am hander do amon hander ashara Dhul Hijja denanta kala jurde fu assalamu alaikum.